TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayamen Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddino yiiti natawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten Fulbe TV. Assalamu alaikum daroɓe Fulbe TV hande minen tawe ɗo e Chamen Nianija hande eɗen keeɓi ɗo artiste mo ganduɗa artiste molnaɗo mole hande minen ɗo he nder Nianija programme mo ganduɗa ko programme Bandi oɗon andi mo ko King of Fuladu hande miɗen ɗo gonde makko ɗum noon bala ɗum ma en jiidu e Bandi mo ganduɗa artiste mo ganduɗa international in Sénégal hande mbo ɗo he nder Chamen kanko e kuru makko on fof jingani Fuladu ɗum noon Bandi a salminama a tontama ɗum noon Fulbe TV calminima mi tontima Fulbe TV kamɓe fof mi jaariɓe woni debbo mun woni gorko mun équipe o piwdal mi jaari on. Bandi hande hoɗum keɓanɗa en jema mo ganduɗa jema molanaɗo mole mo poɗɗa wadde hande nder Chamen Nianija ɗo no aɗa andi ɗo ko saare am Chamen ɗo mi ari ɗo mi arti ɗo Fulɓe noon mbiyo si a ari a arti waaw ko welno quoi waaw si welano a artatano donc ay min garti Chamen ɗo amina andi dal ko welno quoi te et puis yimɓeɓe panno men ɗo doole te onon kadi yettade mon ɗo télé mo yettade ɗo nde ɓuuri okkude affaire o doole ɓuuri weyɗinde affaire o manam jemma wonannin jemma besagu donc vraiment ɗum ko weltare am saabu si a ari ɗo jiiɗeɗa han ta aɗo welti quoi ta aɗo welti wallahi agib Bandi en jiiɗo fansi ɗi fof o wattu e pattima ɗo rewɓeɓe boysaji ɗi fof hande ni hande ko jingani Fuladu tan hande ɓe jottima ɗo teɗa andi ko woni King of Fuladu right now nden Fuladu ɗo aɗa waɗa golle joɗɗe Bandi hoɗum mbiyata fansi ɗi han waaw ɗon kay ko no mbimi ni jingani Fuladu ay onon tigui onon ngala onon jingani Fuladu par ce que hande onon gacci ɗoyɗi moɗon ɗi onon jogui caméra ji moɗon wona jawdi wona haydara ko yidde leñol ngol folata folaki yidde leñol ngol folata folaka donc ɗum mino welti ɗum tigui noon fansi jiyam garɓe ɗo ɓe hayya yiɓe ɗaɓe darori andi ɓen jiiɗi ɓeni jiiɗi kam te kadi ɓe jewniti kam voilà donc ɗum ko weltare te kadi gambi ɗo vraiment mino yiɗa ɗo tigui noon yimɓeɓe no jiiɗi kam wona mawɓeɓe wona cukalɗe wona neneji am ɗi wona babaji am ɗi vraiment mino jara neneji am daroɓe kam babaji am daroɗi kam foof mino jaraɓe mino weltaniɓe neɗɗo ari ɗo yiɗa hanta ɗum ko welo welo dal wa vraiment mino welti onon kadi télé o yo Allah ɓeydu télé o nawranmo yeeso donc min beltima yami ar kombo an en pot sa wadde programme waaw en mbaɗanɗin programme ene télé Fulbe TV en mbaɗat soirée mawɗo programme Bandi sa daari hande gila Fulbe TV nani aɗo ara nder Chamen Nianija ɗo Fulbe TV miɗen gonno e nder e saare nde ganduɗa wiyetende ɗum woni nder tundu mabɓe ɗo gila mi nani aɗo ari ɗo tan min tawi ko ma min mbawma yiide min mbawma arde min mbaɗama soutenir saabu ko artiste mo ganduɗa artiste molnaɗo mole e nder Fuladu ɗo hoɗum keɓanɗa Fulbe TV no aɗa andi Fulbe TV ɗo hande ono wayi ni wayna colel falno yaade gaɗa maayo ran hendu witti ɗum quoi voilà onon ɗaɓɓanno Bandi onon jiiɗi Bandi soirée ji muɗum nde gartuɗon ga programme ji moɗon nanɗon Bandi ne waɗa ɗo programme ɗum vraiment ɗum ko weltare ko fierté donc ɗum tan e weltini kam e télé TV donc ɗum alano law ɗum majjuno e galano ɗum wona majjuno sako e galano ɗum mais si fuɗɗi wonde e meɗen e leñol meɗen walla mbiyen e Fuladu meɗen ha donc ɗum ko fierté mawɗo ko weltare mawde min de vraiment mino weltanima mino jara on te mino duwano on jemma e ñalawma dal vraiment mino duwano oɗum kalanta en fansiji ma joɗiɗi Banjul ɓay miɗa andi January o kata yettima ɗum waaw Banjul naɓe patam quoi parce que mi falaka soirée tosoko concert tosoko mi fala wonani han ta ko concert mo gandanta waaw ɓe gandat Bandi rewi ɗo ɓe gandat artiste ndewi ɗon de wawi Bandi yettima King of Fuladu wallahi asim ko minen gamminta cukalɗe min gammina mawɓeɓe on wire Bandi waaw si Bandi hono mbawta waɗande ɗo freestyle Fulbe TV ɓayraandi ko télé ma ko ɗo mi daranto
ko ɗo mi daranto mi lippe mi hure mi aybine ko ɗo mi daranto fula dugo leydi yam ko ɗo mi haɓanto télé tv naaɓe ngari ko ɗo ɓe kaɓanto ko ɗo ɓe daranto télé tv naaɓe hewti ko ɗo ɓe haɓanto bandi may ko ɗum wonno bandi may ndi evil honta hande ɓe heɓane jema mo ganduɗa jema molnaɗo mole fulɓe tv miɗen ɗo e nder Nianija hande on jiyat ko ganduɗa komin mbayrono ɗon ko mbayrono yiide onon fans yiide oɗon gandi fulɓe tv mom hande ko hande woni first time yiidugol mabɓe bandi eyyi hande ala ko yombata ɗum noon jams a salminama bete wona seeɗa ɗum noon bisimilla moɗon hande to nder rune to en jii fans ɗi Nianija naɓe on parani bandi may ndeysan haade men fuɗɗo taw en calminat jooma télé men o ndeysan o min liggodi duuɓi min jaadi to kala ɗo wona o ko neɗɗo am tigui jooma fulɓe tv makkone ko nan programme o rek kohe programme o wonno o woppi o ari tawtorede hiro bandi may ko ɗon gandi hebde wano bandi may ɗo weeɓani ɗum noon a waɗama biko ba jibisi men broda ɗum noon en jaadate mbarodi Nianija on tuma mi jaɓɓo bandi may somi jaɓɓima bandi may keɓen suka pullo on tuma bandi ara hempita ko heddi ko ha e ngol ɗo wona jimol ɗen tere ngol ɗo ko jimol ɗen ɗam alhaji Sidi Ndiaye ko ande wodi ngol ɗo mbarodi Nianija mo Allah lori fo la Ndiaye jara mi siñi inde ma mo Allah lori fo laɓa Sidi Ndiaye Allah lori ma nene ma doni ma tinde ma waɗi annore Nianija ata Saboni halere gurmi da finane jallo jeri hando manda be mantere mi donere inene mi mantire danene mi donere banene ajal mi no hodere dum ifeje tinde
babo dum dilam ni ole re go pullo atami hamme dum adi welle hinde ita joma barke ko alle ni manami haruna jalla geri ko alle na manami haruna jalla geri ko alle na manami ita joma barke ko alle ni manami haruna jalla geri ko alle na manami haruna jalla geri ko alle na manami wala kadarji duwane ni majabi hawa jam on woni ne mala jallo teri dua baba majabi musa jallo on woni baba mala chandine kauma o fadidam jomba joma o jena basan de joma barke alle ni manami haruna jalla geri ko alle na manami haruna jalla geri ko alle na manami de joma barke alle ni manami haruna jalla geri ko alle na manami nawana umagallo nodana yunusa jallo ali binda nodana mramata rubi jallo muni chama o kutirabe mabe aida jallo salamata jallo remora jallo alaji yokina me wapara de joma barke ko alle ni manami haruna jalla geri ko alle na manami haruna jalla geri ko alle na manami de joma barke ko alle ni manami haruna jalla geri ko alle na manami haruna jalla geri ko alle na manami fulbe jane na de kelle de jallo kunda kami jallo kunda kide monda jigo ya budum odi moro ko edi mo sister mi amadi mo odi moro ko edi mo sister mo le mbadi mo odi moro ko edi mo maro dindi mbadi mo mbadi mo odi moro ko edi mo acha mbadi mo e joma barke alle ni manami haruna jalla geri ko alle na manami haruna jalla geri ko alle na manami
sudumu Anija bandera meno onire Anija ala sancha ongo sel mada agula gano onko gida mada alujan sel na wopera ala lori fo la basiri ala lori ma ene ma dori ma dine ma wali ala ene jatu di bawoma isini le nane ya jara isini le Banana bandi mi jokel do e bandi ma kel do am so ya bandi ma kel do Chamen Nianija fo do ngani suka pullo gay Nianija do ngani suka pullo joni ko biira juma no ko cholo njaare ha ha danyo yoni asa oba obe mi heavy do danyo yoni ya do danyo de me de heavy do danyo yoni tade made obe mi heavy do danyo yoni asa oba obe mi heavy do danyo yoni ya do danyo de me de heavy do danyo yoni tade made obe mi heavy do danyo yoni What be Allah addi be ko senna be What be Allah addi be ko walwa be What be Allah addi be ko jamalamu Yimbe hebe di bale Ga be hebe di bale Yalla yung me ya fot Dental Africa Get the power
Hey, est-ce qu'on peut rire? On guitare hay mudo. Allez, s'il vous plaît. Voilà, merci beaucoup. Quelle année pense club Kedi Boyro Dominana? Bomidi Ombiama Bismillah Moron. Ombiama Bismillah Moron. Pense club Kedi Boy, s'il vous plaît. Dans Paris. Madame, quel fans club Kedi Boy? Yeah, KD, tinggal di flag. Pasti dia ni golong golong golong. Pada dia golong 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 golong. Tolong dong ni golong golong golong. KD boy dia golong golong golong. Pasti dia ni golong golong golong. Pada dia golong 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 golong. Tolong dong ni golong golong golong. KD boy dia golong golong golong. Pasti dia ni golong golong golong. Pasti dia ni golong golong golong. Tomorrow ya de tomorrow one day golong golong golong. Idele la di on dong kami media di mani on ngamane kan fancy di molo bara. KD boy. Pasti KD multa bumude. Kita KD na bungan hore mun. Bungan hore mun. Pasti KD multa bumude. Kita KD na bungan hore mun. Bungan hore ma. Siya mesti na bungan hore ma. Pasti dia ni golong golong golong. Pada dia golong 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 golong. Tolong dong ni golong. Luki mi timbi na bafede. Awal luki mi membi na himbebe. KD golong golong golong. Pada dia golong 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 golong. Tolong dong ni golong golong golong. KD boy dia golong golong golong. Pasti dia ni golong golong golong. Pada dia golong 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 golong. Tolong dong ni golong golong golong. KD boy dia golong golong golong. KD boy. Neta mun so jamba sorani. Neta mun fancy di madi ko yimbe am. Neta mun fancy di andi ko yimbe ma. KD boy ko nyagoro mami andi dede. KD boy ko nyagoro mami andi dede. Nikina musi na metia kala hito ma okubore ma. Okubore ma. Jadi est-ce que vous êtes là ce soir?
Boy Jas woni mbiɗa yon yiɗe no concert mo hande waɗa jolli welat ala ko mangara ɗo mayra ana ɗo neɗɗo amen ɗo ala ko yombata on mawɗa wiide daroɓe Fulbe TV non Fulbe TV o vraiment beltanama par ce que ɗum ni weɓani hebde mais non sa yi ono mbaɗi réalisé mom ono mbaɗana ɗini Fuladu ko weltan ɗon te par ce que ono kollira Fuladu ko watte e nder Fuladu ko donc machallah men beltanimama on en ɓeydana on golle ɗe kala ko ɓe mbawi wonde heede gambi inchallah mais mbawa on imminde par ce que oɗon gimmina Fuladu oɗon gimmina leñol ngol yalla yoɓon inchallah amin hande kay eɗon gonɗe arti mo ganduɗa kanko woni 54 may oɗon gandimo sa yi bandi may rek attaque ɗo 54 asalminama assalamu aleykum Fulbe TV on calminama gorko e debbo cukalel mawguel o mbiyama jam waali jam ñalli oɗon mbara ɗo ko gandanta weeɓani par ce que onon kaɓano leñol haɓanade leñol noon weeɓani neɗɗo noon ala ko ɓuuri leñol muɗum onon jingani Fuladu ko ɗo wotere par ce que jingani Fuladu kadi ko immani pour haɓanade leñol ngol foola tawgol foolaka onon gande Gambi ha Fuladu ɗum pigo e nder Fuladu Gambi ha Guinée Bissau Kolda Vélingara pigo Fuladu kon minen beltani on Fulbe TV yo Allah nabir télé o yesso reno suura waɗa téléji kewɗi mais sa koni wonno koni wayno commande a wayrino Gambia ɗo hoɗum gandanɗa Gambia hande waw si non neɗɗo wayrani ɗo nak ko heede combo en toñi Banjul en neɗɗo wayruno seeɗa par ce que hanki jam oɗon ganda fansiji nder Banjul ɗo non fansi jiɗi minen gaddani ɓe hande ko hesti ko gandanta ko ɓe meeɗa nande par ce que jingani Fuladu onon gandi concert jingani Fuladu yombara ɓuɓara si jingani ari on cukale ɗe garat mawɓe garat maire je ɗe paaje ɗe woni wayno jingani ko calɗi woni je ko noon jingani mom ko maayo jingani ala frontiére mais respect DJ Yero sengangal woni wonno sengangal Hey!
DJ Taxi FM promotion all the way from Combo. Yadude Fulbe TV International. Fulbe TV mo anduda ko tele di Fulbe TV mo anduda ko tele mo anduda yaltino to sanne ada hanen Fulbe TV hewti nder Nianija yadude artiste mo anduda o jama on fof respect artiste mo anduda mo jama on fof wadi sorare makko artiste mo anduda nangando en fuladu artiste mo anduda dimmido fuladu artiste mo anduda golle makko no laabi artiste mo anduda o yima o jangina artiste mo anduda o yima mawɓe hetto artiste mo anduda o yima rewɓe hetto artiste mo anduda o rimas o yima sukaɓe hetto artiste mo anduda o yima bomiɗin welto ko on woni Bandi Mike the evil hunter minen noon sa yi minen Gambia ɗo mi wi Bandi Mike the evil hunter komo anduɗa neɗɗo mo anduɗa ko neɗɗo molanaɗo mole ko ɗum mi woni ko ɗum mi wi evil hunter ɗum ne woni mo kala Nianija jangen merci yadude DJ Dura mo anduɗa kankade ko DJ international nder leydi Sénégal hande ɓe hewti nder Nianija ɗo jemma mo ganduɗa mo Nianija fof fanno ɗum noon Bandi Mike miɗen ma weltani Bandi Mike ko artiste mo anduɗa mo jama fof respecti hande noon fasima ɗi fof no welti debbo o e gorko o fof waɗma welcome nder Nianija ɗo nder Chamen ɗo ɗum noon hande noon DJ ero iwi gila Kombo ari weltindema ari waddima sufleri sabu ka diɗo leñol ngol Bandi minen min mbawtama yobde bande ka artiste mo ganduɗa il faut que mami ɓatto ka artiste mo ganduɗa il faut que ma mawɓe ɓatto sa yimi mawɓe fof tane belti hande kala jarɗa e nder Fuladu wattamine musique Bandi Mike min mbawa heɗade ko hoɗum yafa ɓe mbiya kam DJ Yero est ce que Bandi kay est ce que ko wali mbi ɗum o ko Allah jippini o ko Allah jippini o fi waajo en ko o keɓɗen mo ganduɗa o yima mawɗo o jooɗo e sugu mum o hetto dimba hoore nenira e memɓe ɓe jooɗo ɓe dimba koye Bandi Mike ko an wawi ɗo wadde nder Fuladu yo Allah ko ɓoyno duuɓi maɗi yo Allah ɓoyno duuɓi maɗi ɗum noon yaadu e 50 tan mo ganduɗa wattu ɗo jiiɗa Bandi yo mbo ɗon yaadu e jas e keɗi boy cukalel laaɓa juuɗe ɗum noon kanko e staff mum fof ɓurɓe ɗo Nianija ɗum noon hande on jiyat ɗo ko meeɗa yii ɓayo ɗon andi mo ko arti mo ganduɗa si o ari ma o weltinma si o ari ma o holluma ko addani mako te o suttaka ko addani mako ko Bandi Mike jiruɗen ɗum Bandi Mike ko arti mo ganduɗa o mawni pinaki arti mo anduɗa jama on fof no respecti mo ɗo ha caggal leydi wonde ko heɓi ko ala arti waɗo mo copie e nder Fuladu ɗo ɗum noon Bandi jurma dow Chamen nayi baye kala mon dow Merci beaucoup a weltanama kala fans Bandi o heɓi jumbo merci beaucoup a weltanama thank you so much jaajëf merci et voilà Jauhi ni ube siko magerage kama miyane moni wonde yokorenen batin duko mago gado awara wakawra wonde bidana ni moja kitin balde mage kali kandere ayame jona jauhi kolire basu mango kina jauhi mani jauhi ni ube siko magerage jauhi ni ube siko magerage alla kali fechi fonna
Bandi farce ji bandi di buri hewde on pari haba côté wata essayer d'abord ko gami ardara wala ko gami ardara do fuddara ha mi dara ga e ga habo hono farce ji bandi di buri hewde on pari si mi ardi yede ga ko on jerga wara lokere mi arda hede ga mi arda hede ga mi arda hede ga mi arda hede ga ko farce ji bandi
Guarda che passa. Non passa nada. On pari. Para farti di Bandi. No. Mi hola aqui. Ora sika koro buri mo jagale dole. Taya ko ga buri hewde. Para mi fudiro mi lara na. Passa mi fawande. On pari. Para farti di Bandi. No. Mi yani baron nide no. Ko si milu ki ora farsi ji Bandi ko lukat. Mais mi do gobbe me ora farsi ji Bandi mbadi ni. Ha? Donc respect. Mi salmina DJ Yero ko nen do amen. Donc moi c'est spécial à toi. Parce que mbatago neɗɗo kala ko gomɗa si a waɗa ɗum o tawa no gomi han Allah walla ma heen e te woodi ɗo kawruɗen en lebdi mbaɗɗen so partagé vraiment mi anndi ko a neɗɗo kawanteɗo leñol ngol e donc Fulbe TV yo Allah ɓeydan on ko batton ko Allah ɓeydana on kawral ngal par ce que ɗo kawral ala yo ko caɗele rede a yahat mais chaque fois ta hebbini caɗele donc a faami donc mention spécial à vous ɓerɗe moɗon nde no gon gorum Allah walla on affaire o weeɓa donc message spécial à vous et respect merci beaucoup parce que min gandi horo tegɗa Bandi Mike te minen kala teddinɗo Bandi Mike hay sa teddinani minen ko beɗi ko teddinɗa Bandi ko rewawi men yonde donc merci beaucoup à toi DJ suba hen ak judam Sabu hande bo arahan goɗɗo teddintama yaduleyde tokkimmini itta mone ko nafara jango to ko hande remante almi leɓa ko mami leɓa nene baba dole gasellen yakora komi afo galle ko minde holtora ko mami heɓa sikinaɓe ɓe belto sabu han ko ala hayrejo galle a halleraje larana ɓiɗɗo kayi piwɗi fala wonde kinaɗo mum sabu keɓangal larana ɓiɗɗo kayi piwɗi fala wonde kinaɗo mum sabu keɓangal lapere wanatana lapere wanatana Bandi yarelani Bandi yarelani Bandi yarelani boyatani Bandi yarelani boyatani Bandi yarelani Bandi yarelani Bandi yarelani boyatani Bandi yarelani boyatani Bandi yarelani
dino. Me a keep so me a do it on me. Me jammy, me no dino. Me a do what me a will on me. Kalian kita baba goto muno emir juga mungo kalian kita mesti da muno emir juga mungo robomia gimana jura modal tau kalian kita mesti da muno emir juga mungo tau kalian kita mesti da muno mo na vivo baba goto ya no weli wala welani ni weli wala welani di fati wala fatani aw joni jarde baba goto dige duro la paber ne jarde dige bare jure dani ono ti bare jure mo dani ni Chamen
Signor Jalana Malayidama, be another Bondoni. And the body killed and the other killed. Jalana Malayidama, Signor Malayidama, and be another Bondoni. Jalana Malayidama, Signor Malayidama, Okaramada Aniaki, what a number of Ferrala. Banda Banijiku, Berna Mundela Bani, Jalana Malayidama, Jalana Malayidama, Singana Malayidama, and Marani Bamaji Kalamina. Do you throw up out the regard?
ye onon fo mi salmini on goto fo inde mum yettode mum ha ok ono arbe do fo goto fo mi salmini dum ha no do dal alhamdulillah rabbil alamin ndeysaan mi salmini onon fof mi yetti Allah mi yetti bandi mayek ndeysaan ye mi halde makko o faami kam ha o aride en tigi indo jola Aissatou no Cham jola kedi boy mi haalnoma oɗon fans club président fans club ma o ndeysaan kawma bandi winoma kala jiɗɗo ma okkuma hoorema pusere ɗo ɓawoten ha pari joma caméraman ɓe wone mi yettiɓe no feewi ɓe gari ɗon very happy for you people thank you very much for coming alors Fulbe TV Fulbe TV congratulations for you d'accord you are welcome thank you very much voilà joni okku Aisha Angala micro s'il vous plaît Aisha Amara Hajara wattay hunde mi famani ɗum kellanemo to dow minana soɗon belti Aissatou yima ko wa haalgol kono kellanemo to dow wawi mbaɗanemo kelle min dara simbo wa memminade oɗo kurpel nako ngel International boy. Angala waɗa noon ngela acci waɗen noon kala guiɗo cingani fuladuna immin cungo mum gomi jiya ɗum to dow mi yahan juuɗe mon ɗe min jiyani juuɗe ɗe joni kala guiɗo bandi mayga immin cungo mum gomi yiya ɗum to dow tije dura ɗo wowi ɗo acca ɗimine juuɗe mon ɗere dow min jewon golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe
am tawol demen Fulbe